Jama'ar hiritotoɓe assalamu aleykum, miɗon ndi ardiɗo tabital Fulaku International mo Taraba Alhaji Bello Bela o latake bo sakatirejo tabital Fulaku jonde jaam mo jiha Taraba. Allah sene min jaɓɓima. To alhamdulillah mi jaɓi Abdourahmane Oumar Diaroume. Min on bana o wi on ni min on secrétaire tabital Fulaku jonde jaam ɓoyemajono. To jotta bo min woni chairman mo tabital Fulaku International jiha Taraba. So gaskiya wodi masalaji pe'otoɗi ha Taraba har ma local government am Bali, ngam min on Sardauna Bali. So ɓe jahini woɓɓe noddoɓe ko'e maɓɓe o wayi hamɓe woni ɗan banga en vigilante. Ɓe jahi amma ɗum ɗan ta'adda en, ɓe jahi ɓe mbari fulɓe 12 gawaje 12 Kenya komin juuli ha Bali. Nden ɓe teti na'i maɓɓe ko waɗata bana orle 6 yago 7 ɓe jabti na'i ɗin. Nden min keɓi habaru ɓe jariɗi ha Garwa, gurel biyetegel Garwa ha yanki Bali. Ɓe jahi ɓe ɗo sendaɗi, ngam ɗon min nani habaru ɓe sendino ɓoyemaji ma, ngam sati 2 ko sali, asaweje 2 ko sali ɓe tetino na'i hedi yanki Gasol ɗon ma ɓe gaddiɗi ɗoɗɗon ɗi kasata nagge 800 yago nagge 1000. ɓe ngari ɓe sendiɗi hanji kam pat ɓe majjiniɗi, ɓe mbarini ko ɓe mbarata. To amma ɓeɗo ha wuro ɓe tawi ɓe hesi Kenya, ha wuro ɓe tawi ɓe fajiri ɓe ngari ɓe mbari himɓe 12 luttuɓe keɓi doggi daɗi. Amma ɓe kosi nayi kam gaba go'o maji ɓe kosiɗi ɓe dillidi ɓe maji. Min nani ɓe jahi ɓe ɗo sendaɗi, jotta haka komi wolwata ɗo min nani ɓe ɗon gaɗa kasafi na'i mai ha Garwa. To woɓɓe ɗo kolla ɓe jeeyi ɓe meedi kidnappers, way ɓe banga en on nangoɓe kidnappers. Ɗo na banga en nangoɓe kidnappers ba, na kidnappers kam wala leñol ngol wala kidnapping. To wodi kidnapping jongo ɓe andi na sai ɓe nangamo. Amma ɗo to ɓe ngari ɓe kippoto on dottijo ɓingel kadi kidnapping mai dottijo fu waɗai kidnapping na. Ai wodi kidnappers en mai ɓe ɗon, wodi asali banga en tabital Fulaku mari banga en ɓe hoore mon tabital Fulaku jonde jaam. Ɓe jahai ɓe nanga goɗɗo o wara o limta min waɗi kaza min waɗi kaza. To ɗo hanjum woni kidnapping. Amma ɗo ɓe jahai ɓe kippo on bana banditiris waɗata hamɓe man nonnon ɓe gaɗata, wala bambanci. Ɓe ngarai ɓe kippo on, ɓe mbara wuro pat ɓe meeda na'i mon, ɓe kosa bohuji mon, nyamdu ko a andi on mari pat ɓe kosa ɓe dilida. To ai bana banditiris watta hamɓe man nonnon. To amma bo ɓe limse ɗan banga ɓe gardata. To jonta on andini ka hukuma nan? Min andini ka hukuma diga state har yahugo national pat min gecci ka hukuma. Inchallah bo hukuma hosi action mum sosai, ɗon bo waɗa bincike. Inchallah bo ɓe jungo mo woni nder fuu ɓe gokki amin, hukuma hokki amin assurance akan cewa ɓe nangay kala mo jungo mo woni nder fuu. Min ɗon toro bo Allah waɗa ɓe kuwa gonga, Allah bo nanga kala mo mari jungo nder mai fuu. To ko noddata bandiraɓe bo wonɓe ha kauye? Ko min nodditirta bandiraɓe ni ɓe gaɗa muñal, ko Allah hoddiri ɗo dole ɗum waɗa. Ɓe gaɗa muñal ta ɓe ummina hakkilo. Diga minon shugaba en be hukuma be gwamnati pat ni ɗum larani ɓe ko feƴƴi ɗo. Nden bo ɗum ɗon hosa matakeji daban ɗum ɗon hosa ni matakiji no ɗum darnirta hunde mai, nden bo no ɗum heftirta ɓe waɗoɓe hunde ɗo. Getti madalla. Alhaji Bello Bela on ɗon ardiɗo tabital Fulaku International mo Taraba. Assalamu